Jam Allah waale men, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Ñande hoore biir, 17 lewru juko, hitaande 2024. Ina hawre aset, 12 dewo haaraan, hitaande 1446. Fulɓe mbii, neɗɗo ko hakkille, bone fof ko heege woni jeewo. Firo, ko heege adotoo e neɗɗo, nde caɗeele keddiiɗe ɗe njokkoo heen. Ko heege addata ñaw, adda maayde. So neɗɗo wondii e heege, joomum sellataa saka miijoo dañal walla ganndal. Jaaraama goomu jaŋde e pinal. Kono jaaraama Ceerno Mouhamadou Siraaji Ly, Hoodere Leñol. Jaaraama ɓeen weltortooɓe ko winndaa e ɗemngal Fulfulde, tawi ko e sawtooji musidɓe mon, Jeynaba Sile Aan, debbo mo Silla Kare Booy, walla Beeninaaɓe Mbuuɗi. Salamata Basiru Soh, debbo Madina Gunaas. Ko musidɗo mon, Sokhna Salmata Moussa Ba, debbo Madina Gunaas. Yo jam ñallu, ñallere nder heen.